Amen. Yubayyin lana, o feññinana min, ma hiya, hol nagge nge. Qala Muusa wi, innahu, Allah, yaqulu, ene wiya, innaha, nagge nge, baqaratun, ko nge nagge, la faridun, nge wana wange duuɓi, wala bikrun, nge wana tokose, nge naywani, nge famɗani. Awanun, e nde hakindi, bayna zalika, hakkunde mangu e cukaaku. Faf'alu, mbaɗe, ma tu'maruna bihi, ko jamirtoɗon e muɗum, e hirsude nagge nge. Qaalu, ɓe mbi Muusa, ud'u lana rabbaka, noddan min joome. Yubayyin lana, joome feññinana min, ma lawnuha, hol mbaadi nagge nge, holno nge wayata. Qaala Muusa wi ɓe, innahu, Allah, yaqulu, ene wiya, innaha, nagge nge, baqaratun, ko nge nagge, safra'u, soyɗunge, ko nge sooye, faqi'un, ene laaɓti, lawnuha, mbaadi soyɗugol majal. Te kadi tasurru, e nge yooɗa, annazirina, kala ndaarɗo, ilayha, e magge. Qaalu, ɓe mbi Muusa, ud'u lana, noddan min rabbaka, joome. Yubayyin lana, o feññinana min, ma hiya, hol nagge nge. A sa'imatun, ko nge ooroowe ne, am amilatun, walla ko nge golloowe. Innal baqara, nayi, tashabaha, nandi, alayna, e amen. Ɓe mbi nayi ne keewi e nder maɓɓe. Li kasarati, sabu heewde ɗi. Falam nahtadi, min pewtata, ila, fewde, almaqsudati, faanditaange nge. Wa inna, minen, insha Allahu, so Allah haa jaɓi, la muhtaduna ilayha, ko min fewtooɓe e magge. Are hadiseeje Annabi, sinno ɓe mbiyano oɗo insha Allahu, haa darnga daroo ɓe njiitata nagge nge. Ɗum woni ko wi. Qaala Muusa wi, innahu, Allah, yaqulu, ene wiya, innaha, nagge nge, baqaratun, ko nge nagge. Nganndon, la zalulun, nge wana hoyniraange gollineede, nge gollata. Tusiru, saka nge iirta, al arda, leydi. Nge gollata, saka nge rema. Wala tasqi, nge yarnata, al harsa, remru. Musallamatun, Muusa wi nagge nge ne hisi. Min al uyubi, e kala ayiba. Wa atharil amali, e batte golle. La shiyata, mbaadi ala, Muusa wi. Fiha, e nagge nge, so wana mbaadi o windi. Ɗum woni soyɗugol maɓɓe. Qaalu, ɓe mbi mo, al ana, jooni de, ji'ita, addi, bil haqqi, e goonga. Fa talabuha, ɓe ndaartoyi nagge nge no Allah siforii nge ni. Fa wajaduha, ɓe tawoyi nagge nge endal mihi, to sagata mo nganndanɗaa ɗigganɗo yummum. Fashtarawha, ɓe coodi nagge nge, bi mal'i, e heewande, maskiha, nani de nguru magge, a nani de zahaban, kaŋŋe. Fa zabahuha, ɓe kirsi nge. Wa mina tasarhaw. Luddingol yettima. Doge, fa zabahuha, ɓe kirsi nge. Wa ma kadu, ɓe ɗeɓani de, yaf'aluna, ɓe mbaɗa. Holko addani ɓe ɗeɓde salaade? Sabu heewde coggu magge. Nguru magge nge hutte, nguru o werte, ɓe kebbina e nguru he kaŋŋe. Ɗum woni coggu magge. An are hadiseeje Annabi. Ɓee ɗo Bani Israila naaɓe, nagge fof ɓe mbaawno hirsude. Ɓe njiyanno barɗo o. Kono ɓe tinne ko'e maɓɓe tan. Allah ne sattine dow ko'e maɓɓe. A tinni tan o tinna. A newima tan o newna. Ni tan geɗe ɗe mbayi. Ɗum woni ko wi, wa id qataltum, tuma nde mbarɗon, nafsan, fittaandu, faddara'atum, luurondirɗon, fiha, e wargol joomum. Wallahu, Allah, mukhrijun, ko peññinoowo, ma kuntum, ko laatiɗon, taktumuna, oɗon cuuɗa. Nani de, ɗum woni ko wi, fa qulna, min mbi, idribuhu, piire baraaɗo o, bi ba'diha, e yoga e nagge nge. Fa duriba, fiya, mi nani de, bi lisaniha, ɗemngal nagge nge itta fiira, aw ajbi dhanabiha, walla ceɓtam laaci nagge nge fiira maayɗo o, fa huyya, tan o wurti. Nden fiira momo tan, o immi o jooɗi, tan o wurti. Wa qala, o wi, qatalani, wari kam, fulanun, kaari, wa fulanun, e kaari. Min de ko kaari e kaari mbari kam. O anani de, ndaka ɓe ngar kadi no wayi haawnade, ko ɓiɓɓe wappañiraaɓe makko ɗiɗo. Njinngi mo, mbari mo. A nani de tan o lelti, o maayi. Ɓe kaɗa ronde mo, kadi ɓe mbara. Allah wi kadhalika, hono no min ngurtiniri oɗo ni, yuhyillahu l-mawta, Allah wurtinta maayɓe. Wa yurikum, Allah ne holla on, ayatihi, dalillaaji tindinooji e kattanɗe makko, la'allakum, mbele onon, ta'qiluna, oɗon paama, teskoɗon. Thumma qasat, yoori, qulubukum, ɓerɗe mon, onon Yahuudiyankooɓe, min ba'di dhalika al-madhkuri, caggal ko jangta ɗo, min ihya'i, immaade wurtinde al-qatili, baraaɗo. Fa hiya, ɓerɗe mon ɗe, kal hijarati, eɗe mbayno kaaƴe e yoorde. Aw walla ashaddu, ɓerɗe mon ɗe ɓuri sattude qaswatan, njooru, minha, hay e kaaƴe ɗe. Wa inna min al-hijarati, ene e yo e kaaƴe, lama yatafajjaru, ene seeko minhum e muɗum, al-anharu, caangli. Wa inna minha, ene e kaaƴe, lama yashaqqaqu, ene ceeko, fa yakhruju, yalta, minhu, e majje, al-ma'u, ndiyam. Wa inna minha, ene kaaƴe, lama yahbiɗu, ene pukko immaade dow faade les, min khashiyatillahi, immaade kulol Allah. Wa qulubukum, ɓerɗe mon, la tata'assaru, ɗe mbattinta, wala talinu, ɗe newotaako, wala takhshaw, ɗe kulata. Wa ma Allahu, siforaaki Allah, bi ghafilin, omo welsindi, amma ta'maluna, ga ko ngolloton. Wa innama yu'akhirukum, Allah nemnanta on, li waqtikum, ko waktu moɗon. Allah wi, afa tatma'una, mate onon juulɓe on ɗaminto, an yu'minu, nde Yahuudiyankooɓe ngonɗinanta, lakum, wonande on. Wa qad kana, laatima, fariqun, dental, minhum, e annduɓe maɓɓe, yasma'una, ene nana, kalama Allahi, haala Allah, summa yuharrifunahu, ɓe mbaylita haala ka, min ba'di, caggal, ma aqaluhu, nde ɓe paami haala ka, wa hum, kamɓe, ya'lamuna, eɓe nganndi. Wa idha laqu, so naafigeeɓe kawri, koy ɗum hisi min dari. Allah wi, wa idha laqu, so naafigeeɓe kawri, alladhina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, qalu, ɓe mbiya, amanna, min gonɗini. Ɓe mbiya bi anna Muhammadan, wonde Muhammad, nabiyyun, ko annabi, wa huwa al-mubashsharu bihi, ko Muhammad ɓe mbeltina, woni mo min mbeltina, fi kitabina, e defte amen. Wa idha khala, so ruttima, ba'duhum, yoga maɓɓe, ila ba'din, fewde yoga, qalu, hooreeɓe maɓɓe mbiyana, atuhaddisunahum, mata on jewtanan juulɓe ɓe, bima fataha Allahu, ko Allah udditi, alaykum, e dow mon, ko Allah anndinino e Tawreeta e sifa Nelaaɗo Allah, mbele de, liyuhajjukum, haɓe kujjondira e mon, bihi, e sifa o, inda rabbikum, to joom mon ñande darnga. Ɗum woni ko wi, afala ta'qiluna, mate on paamata, annahum, kamɓe, yuhajjunakum, eɓe kujjondira e moɗon, idha haddastumuhum, so on jewtide e maɓɓe, fa tantahu, kattoɗe. Allah wi, awala ya'lamuna, mate ɓe ngannda, anna Allaha, Allah, ya'lamu, Allah ne anndi, ma yusirruna, ko ɓe cuuɗata, wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññinta. Wa minhum, ene Yahuudiyankooɓe, ummiyuna, wuman binneeɓe, la ya'lamuna alkitaba, ngannda deftere Tawreeta, illa kono amaniya, yelaaji ɗi ɓe keɓata e mawɓe maɓɓe. Wa in hum, wona kamɓe, fi jahadi, e yeddude, nubuwwati mun nabiyyi, annabaagal annabi, wa ghayrihi, e ko jiida e mun, mimma yahtaliqunahum, ko ɓe pepindo ɗum ɗon, illa so wona yazunnuna, ko ɓe cikkan tan. A nani de, ko sikke tan, ɓe ngalana ɗum goonga. Fa waylun, lepte bonɗe, lilladina, woodani ɓeen, yaktubuna, ɓe ne mbinda, alkitaba, deftere, bi aydihim, e juuɗe mumen, muhtalaqan, tawa deftere nde koko fepinda, min indihim, immaade to maɓɓe. Summa yaquluna, refti ɓe mbiya, Haada, nde ɗo deftere, min indillahi, immorii ko to Allah, liyashtaru bihi, haɓe ngostitoro deftere ɓe mbindi nde, samanan, cogguyal, qalilan, seeɗa. Fa waylun lahum, leepte bonɗe woodaniiɓe, mimma katabat, immaade e ko windi, aydihim, juuɗe maɓɓe. Wa waylun lahum, leepte ngoodaniiɓe, mimma yaksibuuna, immaade e ko ɓe paggitto, min arrusha, e jawdi njeryerdi. Wa qaalu, ɓe mbi, nden annabi wi eɓe naata jeynge, ɓe mbi, lan tamassana, memata min, annaaru, jeynge, illa so wona ayyaman, ñalawmaaji, limtinɗi. Qul lahum, wiiɓe, e hey ma Muhammad, wiiɓe, ittakhadtum, on jogitiima, indallahi, to Allah, ahadan, aadi, wonde mbattone jeynge ko balɗe seeɗa. Ɓe mbi kamɓe ɓe mbatta e jahannama ko balɗe 40, dumunna ko bambiraaɓe maɓɓe ndewno ngaari ndi. E nani de Allah wiiɓe, a yati on jogitiima aadi e Allah e ɗum ɗon. Falan yukhlifa Allahu, Allah kam jogoraani luttinde, ahadahu, aadi makko. Am ɗaccu taquluna, oɗon kaala alallahi Allah, ma la ta'lamuna, kon ngannda. Allah wi bala, tamassukum, jeynge nge meman on, wa takhluduna, caason, fiha, e magge. Walla mbiya tamassukum, meman on, wa takhluduna, caason, fiha, e jeynge nge. Man kasaba, kala on paggitiiɗo, sayyi'atan, keefeeru, wa ahatat, filti, bihi, e makko, khati'atuhu, bakkatuuji makko, fa ulaika, ɓeen, ashabun naari, ngoni yimɓe jeynge, hum, kamɓe, khaliduna, ko ɓe saasooɓe, fiha, e jeynge nge. Allah wi, walladina, ɓeen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, ulaika, ɓeen, ashabul jannati, ngoni yimɓe aljanna, hum, kamɓe, khaliduna, ko ɓe saasooɓe, fiha, e aljanna o. Wadhkur, siftor, idh, tuma, akhadna, ni min nangi, mithaqa, aadi, bani Israila, ngol ɗo leñol, min nangi aadi ndi e deftere Tawreta, min mbi, la ta'buduna, wata ndewe, wata ngottiɗine, illa Allah, so wona Allah. Wa ahsinu, moƴƴine, ihsanan, ɗiggande, bil walidayni, wonande jinnaaɓe ɗiɗo, wa dhil qurba, e joom banndiraagal, wal yatama, e suka mo bammum maayi, enen mbiyata al yatimu, wal masakini, e miskineeɓe, wa qulu linnasi, mbiyane yimɓe ɓe, kaalane yimɓe ɓe, qawlan, konngol, hasanan, moƴƴol, minal amri, immaade yamirde, bil ma'rufi, ko moƴƴi, wan nahyi, hadde, anil munkari, ko boni, was sidqi, e gonɗude, fi sha'ni Muhammadin, e kabaaru Muhammad, war rifqi bihim, wa aqimu salata, ñimne julde. Allah wi en ñimno julde, wa atu zakata, totte asakal, fa qabiltum dhalika, Allah wi jaɓɗon ndi ɗo aadi, summa rifti tawallaytum, ndunkiɗon, anil wa min de aadi ndi, illa so wona qalilan, seeɗa, minkum, jeyaaɓe e mon, wa antum, onon, mu'riduna anhu, oɗon nduurni aadi ndi, ka abaikum, hono waabiraaɓe mon no ɗuurnorinoo ni. Wadhkur, siftor, id akhadna, to min nangi, mithaqakum, aadi mon, wa qulna, min mbi, la tasfikuna, wata mbaanje, dima'akum, ƴiiƴameeje mon. Ɗum woni wata kaɓe. A nani de, gooto e mon rufa ƴiiƴam goɗɗo on. Wala tukhrijuna, wata njaltine, anfusakum, ko e mon, min diyarikum, immaade galleeji mon. Summa rifti aqrartum, njaɓɗon ñimnude aadi ndi, wa antum, tawa onon, tashhaduna, oɗon ceedi, ala anfusikum, e ko'e mon. Summa rifti antum, onon, ya haula'i, onon ɓeeɗo, taqtuluna, oɗon mbara, anfusakum, ko'e mon, yoga mon wara yoga, wa tukhrijuna, oɗon njaltina, fariqan, dental, minkum, jeyaaɓe e mon, min diyarikum, immaade min diyarihim, Immaade galleeji maɓɓe. Tadhaharuna, oɗon mballondira, alayhim, e maɓɓe, bil ismi, e goofi, wal udwani, e tooñannge. Wa in ya'tukum, so aree mon usara dahaaɓe, tufaduhum, cottondiron e dahaaɓe ɓe. Wa huwa, ko woni fii ɗum ɗo, muharramun, ene harmina, alaykum, e mon, ikhrajuhum, yaltinde ɓe galleeji maɓɓe. Allah wi, afa tu'minuna, mate on gonɗinan, bi ba'dil kitabi, e yoga e deftere, wa takfuruna, njeddon, bi ba'din, e yoga. Fama jaza'u, wonani njoɓdi, man yaf'alu, mone golla, zalika, jaɓde ɗum ɗo, acca ɗum ɗo, minkum, e mon, illa, so wona, khizyun, gacce, fil hayati dunya, ga ngurdam aduna ga, wa yawmal qiyamati, ñande darnga, yuradduna, ɓe nduttine, ila, fewde, ashaddi, ko ɓuri sattude, al azabi, lepte. Wa ma Allahu, siforaaki Allah, bi ghafilin, omo welsindi, amma ta'maluna, ga ko ngolloton. Ulaika alladhina, ɓeen ngoni ɓeen, ishtaraw, wostiiɓe, al hayata dunya, ngurdam aduna, bil akhirati, e laakhara, bi an atharuha, ɓe ɓurni ngurdam aduna, alayha, e dow laakhara. Allah wi, fala yukhaffafu, hoyfintaake, al azabu, lepte, anhum, ga maɓɓe, wala hum, wona kamɓe, yunsaruna, eɓe mballe haɗaneede lepte ɗe. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki Muusa, annabi Muusa, alkitaaba, deftere Tawreeta, wa qaffayna, min ndewni, min ba'dihi, caggal Muusa, bir rusuli, e nelaaɓe, rasulan, nelaaɗo, fi isri, e batte, rasulin, nelaaɗo, wa atayna, Allah wi min kokki Isa, Isa ibna Maryama, ɓii Maryam, albayyinati, a nani de kaawisaaji peeñɗi, ka ihya'il mawta, ko wayno wurtinde maayɓe, wa ibra'i, e sellinde, al akmahi wal abrasi, jibdinaaɗo e muɓus, e ñibdinaaɗo e baras. Wa ayyadnahu, Allah wi min cembiniri Isa, bi ruhi, e fittaandu, al qudusi, seniindu, kala ɗo yehi, yaada e makko. Allah wi, afa kullama ja'akum, mate kala nde adde mon, rasulun, nelaaɗo, ko nelaaɗo o addi ko, bima la tahwa, ko ko yiɗa ɗum, anfusukum, pittaali mon, minal haqqi, e goonga, tan istakbartum, mawnikiniɗon, mawnikinoɗon e rewde ko nelaaɗo addi ko. Allah wi, fa fariqan, dental, minhum, e maɓɓe, a nani de, kazzabtum, pennuɗon, wa fariqan, dental e maɓɓe, taqtuluna, mbarron. Wa qalu, ɓe mbiyani annabi sabu jalkidde mo, ɓe mbi, qulubuna, minen de ɓerɗe amen ɗe, gulfun, ko ɗe cokiiɗe. Heeferɓe mbini annabi, minen de ɓerɗe ɗe ko cokiiɗe, min mbaawa faamde ko kaalata ko. Allah wi, bal, ɗaccu, la'anahumullahu, Allah woɗɗitiniiɓe yurmeende mum, wa khazalahum, Allah jamfiiɓe, anil qabuli, ga jaɓde, sabu keefeeru maɓɓe. Fa qalilan ma, famɗi sanne, yu'minuna, ko ɓe gonɗinta. Walamma ja'ahum, nden are maɓɓe, kitabun, deftere, min indillahi, immoriinde to Allah, musaddiqun, deftere nde ne gonɗini, lima ma'ahum, defte gondunooɗe e maɓɓe. Ɗum woni Tawreeta. Qur'aana ne gonɗini Tawreeta. Wa kanu, ɓe laatinooma, min qablu, ko adii arde Qur'aana, ko adii arde nelaaɗo Allah, yastaftihuna, eɓe mballinortono, ala alladina, e dow ɓeen, kafaru, yedduɓe. Ɓe mballinortono e dow yedduɓe. Falamma ja'ahum, Allah wi nden are maɓɓe, ma arafu, ko ɓe nganndi e goonga. Ɗum woni neleede nelaaɗo Allah. Tan kafaru bihi, ɓe njeddi mo sabu haasidaagal. Fa la'natullahi, kuddi Allah woni, alal kafirina, e dow heeferɓe. Bi'sa ma warhas, walla mbiya boni, ishtaraw, ko ɓe cottiri, bihi, e mum, Anfusahum, pittaali maɓɓe. Tawi neɗɗo ronki ko sottiri fittaandu mum, sana wasde welondirde e Allah. Ndun fittaandu kay boorama. An yakfuru, sabu yeddugol maɓɓe, bima anzala Allahu, ko Allah jippini. Bagayan, ɗum ɗon ko haasidaagal. Ala, e dow, an yunazzila Allahu, Allah jippini, min fadli, e ɓural makko, wahyu makko, ala, e dow, man yasha'u, mo jola. Ɓe mbiya Allah jippini Qur'aana e dow nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah ɓe kaasidimo. Kanko valeur makko yettaaki Qur'aana ne jippo e dow makko. Wonti haasidaagal. Min fadli, e ɓural makko. Ala man yasha'u. Allah jippinta ɓural mum ko kala mo jola min ibadi, e jiyaaɓe makko. So Allah waɗi huunde, jaɓu huunde nde. No ngoowɗen wiide ni, ñanden tan o baam mum ko ni waano. Baam makko ko noon waano. Bismillahi. Kanko Allah saliima o wayano baam makko ni. Holko haalti ɗum? A accata mo e hoore makko. Holko haalti ɗum? Baam makko alaano hiraande. Kanko o heɓi hiraande. Ɗo njooɗiɗa fof ngona e haalde ɗum ɗon. Donc haasidaagal, yo Allah dandu en. Fa ba'u, ɓe nduttodi, bi ghadabin, e leepte, min Allahi, gimmoriiɗe e Allah. Ghadabin ko tikkere, kono Allah tikkata. Mbiyen ghadabin, leepte, min Allahi, gimmoriiɗe to Allah. Ala ghadabin, e dow leepte ɗe ɓe kaandunooɗe. Walil kafirina, Allah wi ene woodani heeferɓe adabun, leepte, muhinun, koynooje. Wa idha qila lahum, so ɓe mbiyanaama, aminu, ngoonɗine, bima anzala Allahu, ko Allah jippini e Qur'aana, e ko wona Qur'aana, bima wara'ahu, ko wona ɗen ɗon. Wa huwa al-haqqu, Qur'aana woni goonga, musaddiqan, ne goonɗini, lima ma'ahum, defte gonduɗe e maɓɓe. Qul lahum, wiyanɓe, e si eɓe njaɓi defte jippiiɗe e maɓɓe, ɓe njaɓaani Qur'aana. Falima, batte hoɗum, taqtuluuna, oɗon mbara, anbiya Allahi, annabaaɓe Allah? Ɗum kay alaa e Tawreeta. Min qablu, ko adii jippaade Qur'aana. In kuntum, son laatiima, mu'miniina, kon goonɗinɓe. Allah wi, wa laqad ja'akum, wallahi addani on Muusa, annabi Muusa, bil bayyinaati, e kaawisaaji peeñɗi. A nani de ko wayno sawru ndu. A nani de ko wayno, a nani de junngo ngo e seekaneede maayo. Summa takhattum, njogitiɗon, al ijla, ngaari, ilahan, ko ndeweteendi. Hol ndeen? Min ba'dihi, caggal yaade mo to podondirgol amen e makko. Wa antum, onon, zalimuuna, oɗon tooñiri ko'e mon rewde ngaari ndi. Wa iz akhadna, tuma nde min nanngi, misaqakum, aadi mon, ngollire Tawreeta. Wa qad rafa'na tuura, taw miɗen ɓamti hayre, fawqakum, dow mon. Min mbi, khudu, nannge, ma ataynakum, ko min kokki on, bi quwwatin, e semmbe. Wasma'u, nane ko njamirteɗon ko, nanɗe jaɓgol. Qaalu, ɓe mbi, sami'na, min nani, qawlaka, konngol ma. Ko kaalɗa ko fof kay min nani. Kono wa asayna, min jeddi, amraka, yamiroore ma. Wa ushribu, jillaama, al ijla, bone rewde ngaari ndi, fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, bi kufrihim, sabu keefeeru maɓɓe. Qul lahum, wiiɓe, bi'sa ma, war has, shay'an, huunde, ya'murukum, nde ne yamira on, bihi, e mum, imanukum, gooŋɗingol mon Tawreeta, yon ndew ngaari. Tawreeta ka wiyata yon ndew ngaari. O wi ɗum ɗon ko huunde bonde. In kuntum, son laatiima, mu'miniina, kon gooŋɗinɓe. Al ma'ana, haala ka firtata. Bima wara'ahu, ko wona ɗen ɗon. Wa huwa al haqqu, Qur'aana woni goonga. Musaddiqan, ne gooŋɗini, lima ma'ahum, defte gonduɗe e maɓɓe. Qul lahum, wiyanɓe, e si eɓe njaɓi defte jippiiɗe e maɓɓe, ɓe njaɓaani Qur'aana. Falima, batte hoɗum, taqtuluuna, oɗon mbara, anbiya Allahi, annabaaɓe Allah? Ɗum kay alaa e Tawreeta. Min qablu, ko adii jippaade Qur'aana. In kuntum, son laatiima, mu'miniina, kon gooŋɗinɓe. Allah wi, wa laqad ja'akum, wallahi addani on Muusa, annabi Muusa, bil bayyinaati, e kaawisaaji peeñɗi. A nani de ko wayno sawru ndu. A nani de ko wayno, a nani de Junngo ngo e seekaneede maayo. Summa ttakhadtum, njogitiɗon, al ijla, ngaari, ilahan, ko ndeweteendi, hol ndeen, min ba'dihi, caggal yaade mo to podondirgol amen e makko. Wa antum, onon, zalimuuna, oɗon tooñiri ko'e mon rewde ngaari ndi. Wa iz akhadna, tuma nde min nanngi, misaqakum, aadi mon, ngolliree Tawreeta, wa qad rafa'na tuura, taw miɗen ɓamti hayre fawqakum, dow mon. Min mbi, khuzu, nannge, ma aataynakum, ko min kokki on, bi quwwatin, e semmbe. Wasma'u, nane ko njamirteɗon ko, nanɗe jaɓgol. Qaalu, ɓe mbi, sami'na, min nani, qawlaka, konngol ma. Ko kaalɗaa ko fof kay min nani. Kono wa asayna, min njeddi, amraka, yamiroore ma. Wa ushribu, jillaama, al ijla, bone rewde ngaari ndi, fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, bi kufrihim, sabu keefeeru maɓɓe. Qul lahum, wii ɓe, bi'sa ma, war has, shay'an, huunde, ya'murukum, nde ne yamira on, bihi, e mun, imanukum, gooŋɗingol mon Tawreeta, yon ndew ngaari. Tawreeta ka wiyata yon ndew ngaari. O wi ɗum ɗon ko huunde bonde. In kuntum, son laatiima, mu'miniina, kon gooŋɗinɓe. Al ma'ana, haala ka firtata. Uriya o ɗo lamndi Annabi, walla Umar. O wi an kam Annabi, walla an Umar. Amman ya'ti bil wahyi, hol gaddoowo wahyu? Minal malaikati, e maleykaaji. Fa qaala, mo lamndi o wi mo Jibril, Jibril, Jibril addata. Fa qaala Ibnu Suriya wi huwa, o ɗo Jibril de aduwwuna ko gaño amen. Ya'ti bil azabi, kanko de o addata tan ko lepte. Walaw kana Mika'il, sinno ko Mika'il, la amanna, ma min gonɗin, li annahu, sabu Mika'il, ya'ti, omo adda bil khisbi, e amo, wa salmi, e kisal. Fa nazala, Allah jippini. Allah wi Muhammad, qul lahum, wi ɓe, man kana, kala laatiiɗo, aduwwan, ko gaño, li Jibril, wonande Jibril, falyamut, yo maaydu, ghayzan, e mette makko. To Allah waɗi Jibril ɗo, ngañgu makko ittata ɗon Jibril. Yo maayde bone makko. Fa innahu, o Jibril, Allah wi, nazzalahu, jippini Qur'aana o, ala, e dow, qalbika, ɓernde ma. Ɗo njaka en nganndi, kala kuñiiɗo Qur'aana, Qur'aana woni koye dow ɓernde. Sabu Allah wi o jippini Qur'aana ko e ɓernde Annabi. Ɗum hollatuma ɗum. Fa nani de, bi idnillahi, yamiroore Allah. Musaddiqan, Qur'aana ne gonɗini. Lima bayna yadayhi, ko ardinoonde e defte. Qur'aana faltaaki. Jaɓa nde ɗo deftere, salo nde ɗo deftere. Qur'aana wona noon. Wa hudan, Qur'aana ko peewal. Min addalalati, immaade e majjere. Sa rewi nde tan a feewi, a iwi e majjere. Wa bushra, ko nde mbelwetto, walla mbiya ko nde weltinoore aljanna. Holi on? Lil mu'minina, wonande gonɗinɓe Allah. Qul man kana, man kana, kala laatiiɗo, aduwwan, ko gaño, lillahi, wonande Allah. Kala gonɗo gaño Allah. Wa malaikatihi, woni gaño maleykaaji Allah. Wa rusulihi, woni gaño nelaaɓe Allah. Wa Jibril, woni gaño Jibril. Wa Mika'il, woni gaño Mika'il. Allah wi, fa inna Allaha, Allah kam, aduwwun, ko gaño, lil kafirina, wonande heeferɓe. Keefeero kay Allah haaju mum alaa e muɗum. Ɗum haala ka firtata. Allah wi, wa laqad anzalna, wallahi min jippini, ilayka, fewde e ma, an o Muhammad, ayatin, aayeeje, bayyinatin, peeñɗe. Wa ma yakfuru, e ko Allah jippini ko, illa al fasiquna, so wonaa yaltuɓe ɗoftare. Amma a nani de, akafaru biha, mate ɓe njeddan ɗe. Wa kullama ahadullah, kala nde ɓe ngaadondiri e Allah ahadan aadi, nabadahu, werlo aadi ndi, fariqun, dental, minhum, e maɓɓe. Bal, ɗaccu, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, la yu'minuna, gonɗinaani. Sadaqallahul azim. Fatiha, Salatul Fatiha, laabi tati, ya Rabbi, laabi jeenayi. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Allah wi, "Walamma ja'ahum", nden are maɓɓe, "rasulun", nelaaɗo, "min indillahi", gimmoriiɗo to Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "musaddiqun", omo gonɗini, "lima ma'ahum", defte gondunooɗe e maɓɓe. "Fa nabada", werli, "fariqun", dental, "min alladina", immoraade e ɓeen, "utul kitaba", hokkanooɓe defte, "kitaballahi", deftere Allah. Holto ɓe mberli deftere nde? "Wara'a", caggal, "zuhurihim", keeceeje maɓɓe. Ɗum firtata, "lam ya'malu", ɓe ngolliraani, "bima fiha", ko wone Tawreeta, "minal imani", e gonɗinde, "bir rasuli", e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "wa ghayrihi", e ko jiida e makko. "Ka annahum", ma wi kamɓe, anani de joom defte en ɓe, "la ya'lamuna", ɓe ngannda, "ma fiha", ko wone Tawreeta, "min", wonde, "annahu", oɗo, "nabiyyun", ko annabi, "haqqun", e goonga. Aw walla, "annaha", deftere nde, "kitaballahi", ko deftere Allah. "Wattaba'u", ɓe ndewi, "ma tatlu shayatinu", ko shayɗaneeji njanngata, "ala ahdi", e saanga, "mulki", laamu, Sulaymana, Sulayman, "mina sihri", e mbilewu. "Wa kanat", laatinooma, "dafanathu", eɓe ngubbi defte ɗe, "tahta kursiyyihi", les danki laamu makko. E ɗum woni ko wi. Anani de, "wa ma kafara", yeddaani, Sulaymanu, Sulaymana, o yeddiraani gollude mbilewu, sabu de gollude mbilewu ko keefeeru. "Walakinna shayatina", kono de shayɗaneeji, "kafaru", njeddi, "yuallimuna annasa", eɓe njanngina yimɓe, "assihra", mbilewu. "Wa yuallimunahum", eɓe nganndina yimɓe ɓe, "ma unzila", ko jippino, "alal malakayni", e dow maleykaaji ɗiɗi, "bi Babila", o ɗo nokku, wuro e nder Iraq, Haruta biyeteeɗo ni, wa Maruta e biyeteeɗo ni. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wi, "Huma", ɓee ɗo sahiraani ko wileeɓe ɗiɗo, "kana", ɓe laatinooma, "yuallimani sihra", eɓe njanngina mbilewu. Wa qila, wiyaama, "malakani", ko maleykaaji ɗiɗi, "unzila", ɓe njippina, "li ta'limihi", haa ɓe nganndino mbilewu, "ibtila'an", jarribuya, "min Allahi", gimmoriiɗo to Allah, "linnasi", wonande yimɓe. Allah wi, "Wani min ahadin", e gooto, "hatta yaqula", haa ɓe mbiyana mo ɓe nganndini o, "nushan", sabu laaɓundeeru, "innama nahnu", ay minen anndinooɓe on mbilewu ɓe, "fitnatun", ko min jarribuya, "min Allahi", gimmoriiɗo to Allah, "linnasi", wonande yimɓe. "Fala takfur", wata yeddu, wiide aɗa anndino ɗum ɗoon. "Fa yata'allamuna", eɓe nganndino, "minhuma", e maleykaaji ɗi ɗiɗi, walla mbiya Haruta e Maruta, "ma yufarriquna", ko ɓe ceernda, "bihi", e mun, "baynal mar'i", hakkunde neɗɗo, "wa zawjihi", e joom suudu mun. Ɓe mbaɗa firaqu hakkunde debbo e gorko, gooto e maɓɓe fof aña goɗɗo on. "Wa ma hum", wonaani kamɓe mbileeɓe ɓe, e mbileewu maɓɓe ngu, "bi darrina", eɓe lorla, "bihi", e mbileewu ngu, "min ahadin", e gooto, "illa", so wonaa, "bi idnillahi", e yamiroore Allah. Golloowo.